هو نور الجيل لخير سبيل، وكتاب الله ضياه دليل. تحفيظ اسم بين الأسماء مرموق، يعطاه صدى ينمو ويفوق. فمع القرآن ترى العنوان مجمع حلقات الفاروق. اسم بين الأسماء مرموق، يعطاه صدى ينمو ويفوق. فمع القرآن ترى العنوان مجمع حلقات الفاروق، مجمع حلقات الفاروق. هو نور الجيل لخير سبيل، وكتاب الله ضياه دليل. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أحييكم جميعا بتحية الإسلام الخالدة، تحية المسلم لأخي المسلم في الجنة، ألا وهي قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة المشاهدين، نحييكم جميعا ونرحبكم ونقول لكم: فها نحن اليوم قد رجعنا في قناتنا جما تي في، وفي المحاضرة التي تسمى Ganndal e Faamu. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل كل كلمة أقولها هنا خالصة لوجه الله الكريم، وكما أسأله جل شأنه أن يجعلكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Haray, musidɓe julɓe, en yetti Allahu tabaraka wa ta'ala, en juuli e dow annabaajo makko on Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ɓaawo ɗum, musidɓe, mi hiwrorike on hiwraango wonande yimɓe ɓen ko aljanna, gooto kala ko hiwrorto musidɗo makko, woni yo jam e kisal yo wonu e dow mooɗon. Haray ɓaawo ɗum ɗon, kañum kadi, musidɓe, yewtere meɗen nden hannde hino yiilaade ko ko wi'etee istiqbaalu Ramadan, woni jaɓɓagol, huccitana, fewtitana ndu ɗo lewru wi'eteendu lewru suumayee. Idan, musidɓe, hiɗen fokkitani jaɓɓagol koɗo meɗen mo anndanteede ma ko mawnuɗo, koɗo mo anndanteede ma gooto kala e julɓe ɓen hino habbitii mo, ko on woni lewru suumayee. Idan, musidɓe, se ndaarii ko wi'etee kon jaɓɓagol lewru suumayee, ɗum ɗo ko gollal ngal anndanteede ma gooto kala hino habbitii ɗum ɗon. Ɓee ɗo cernooɓe, ɓe inni wo wondaneede ma innal a'immatal islamiyya jami'an fil ayyamil qalila al qadimati tastaqbilu dayfan azizan, wondaneede ma no mofte Islaamu on, ɓee ɗo julɓe hiɓe e ñalɗe ɗe anndanteede ma hiɗe arde. Hiɓe fii jaɓɓagol habbo o koɗo mo anndanteede ma ko tedduɗo, o koɗo mo anndanteede ma gooto kala hino lokaa, ɓerɗe ɗen no lokaa, no faalaa yi'ugol wondaneede ma o koɗo ɗo o hewti. Ko wano non kañum kadi pittaali ɗin hino hebilanaade nduu ɗo lewru suumayee, nduu ɗo lewru wonde arde. Innahu dayfun, oo ɗo ko koɗo, habibun alal qulubil mu'minin, azizun ala nufusihim. Oo ɗo ko koɗo wonɗo e arde, yiɗaaɗo e nder ɓerɗe gonɗinɓe ɓen, tedduɗo e dow pittaali ɓee ɗo gonɗinɓe. Yatabasharuna bimaji'ihi Wa yuhanni'u ba'dahum ba'da bi qudumihi. Ɓe no weltindira. Musidɗo, lewru suumaye ari. Lewru suumaye ari. Gooto kala no jaɓɓo felitisa musidɗo mum, inna mo, yaafo, accu hakke. On yii gooto kala jaɓɓo oya, nunno oya, inna mo lewru suumaye hewti. Ko ɗum waɗi si ɓee ɗoo ɓe inni wo wondaneede mo, wa kulluhum yarjuna an yuballighu hadha dayf wa an yuhassila ma fihi min khayrati wal barakat. Gooto kala e maɓɓe no faala nde yottoto, nde tawete, nde oɗo koɗo nde arata, on tigi heɓa e muɗum immorde e moƴƴereeji e barkiiji ko anndanteeɗo ma lewru ndun hino wondi. Ɓe inni, ala wa huwa shahru ramadanul mubarak, shahrul khayrat. Ɗo anndi ko hombo woni o koɗo? Ko o wi'eteeɗo lewru suumaye, lewru wondunde barkiiji, lewru hebbinaandu e muɗum moƴƴereeji, musiɗɗo julɗo. Wal barakat, shahru ta'at wal qurubat, shahru siyam wal qiyam wa tilawatil Qur'an. Subhanallah. Ko lewru suumaye, ndu anndanteede ma, ndu mooɓindiri barki. Ko lewru ndu anndanteede ma, ko Allahu tabaraka wa ta'ala ɗoftete e muɗum. Lewru ndu anndanteede ma, ko nde jiyaaɗo on hoorata. Ko lewru ndu anndanteede ma, ko nde Qur'anul Karim janngete e muɗum. Lewru ndu anndanteede ma, shahrun zikri wal istighfar wa du'a, wondaneede ma ko lewru nde neɗɗo on hebbinta e jantagol innde Allahu tabaraka wa ta'ala. Ko ndun lewru woni arde, lewru ndu anndanteede ma, ko neɗɗo on ko nde fontata juuɗe, toro yo Allah on yaafano ɗum bakkatuuji ko jogiti. Ko lewru ndu anndanteede ma, ko nde jiyaaɗo on fontata juuɗe, toro yo Allah on okkor ɗum immorde anndeeji ko faala heɓude, o ronki heɓude ɗum ɗon kadi lewru suumaye, suumaye hewti, toro kala ko faaloɗaa, yo musiɗɗo julɗo. Ko ndun woni ndu ɗo lewru suumaye ndu anndanteede ma, ndu hewti ɗo e meɗen. Ɓe maaki non, shahrul juud, ko lewru ndu anndanteede ma, ko okkugol, wa sakhna'i wal bazli wal ata wal ihsan, ko lewru ƴettugol ko jogitii kon okkora julɓe ɓen, wallitooɓe, moƴƴo e maɓɓe, ko on koɗo woni e arde ɗo, musiɗɗo julɗo. Shahrun ta'addada fihi al-khayratu wa tanawwa'at barakatuhu wa azamat majalan lirribhi fihi. Wondaneede ma ko lewru ndu anndanteede ma heewi moƴƴereeji, ndu anndanteede ma ndu lewru wonde arde ɗo hino muuɓi. Lewru ndu anndanteede ma moƴƴereeji mayru limotaako sakko waawa huɓindaade, annda embere moƴƴereeji ndi ɗo lewru. Ayyo musiɗɗo, ko ɗum si ɓe inni no nooni ni barkiiji mawni e piiji ko anndanteede ma ndu ɗo lewru suumaye e intérêt mo anndanteede ma lewru ndun hindu jogiti oɗo koɗo meɗen. Dhalikum shahrul azim al mubarak alladhi khassahu Allahu jalla wa ala bimayyizatin karima. Lewru ndu anndanteede ma ko lewru barkinaandu. Lewru ndu anndanteede ma Allahu jalla wa ala hertini e mayru teddungal. Allahu tabaraka wa taala hertini e lewru ndun piiji ɗi anndanteede ma ko heewuɗi, piiji ɗi anndanteede ma kañum kadi hino serti. Wa munaqabati jiddan tamayyaza an sa'iri suhur. Wondaneede ma lewru ndun no mari teddungal, lewru ndun no serti e kala lebbi hedditiiɗi ɗin, lebbi 11 ɗin fow hino serti e ndu ɗo lewru wooturu wi'eteendu lewru suumaye. An yo musiɗɗo, hare ko ndu ɗo lewru suumaye woni arde e meɗen, lewru ndu anndanteede ma sahaabaaɓe ɓen ɓe torotono nde Allahu tabaraka wa ta'ala tawnuɓe lewru suumaye, ɓe fontayno juuɗe, ɓe toro ko fanɗi wo lebbi jeego, fii yo Allahu tabaraka wa ta'ala yo tawnuɓe lewru suumaye. Ko ɗum waɗi ɓee ɗo ɓe maaki wo wondaneede ma ndu ɗo lewru suumaye, ndu mooɓindiri immorde e kala barki mo anndanteede mo jiyaaɗo on hino faalaa. Wondaneede mo ndu ɗo lewru, ko ndu woni lewru mawnundu, ndu andanteede ma. Danat ayyamuhu wa qaruba maji'ihi, ñalɗe mayru ɓatike, lewru ndun kadi ɓatike nde ndu arata. Musiɗɗo, ko honɗum woni ko hebilaniɗa o koɗo ma? Ɗa anndi sa heɓi koɗo tedduɗo wonɗo e arde, si tawi o anndinima lan arde ɗo e lewru, lewru ndun lanni, balɗe ɗen fuɗɗike, o inni lan arde ɗo e balɗe 20, lewru, balɗe 20 ɗen hewti, ene, ñande o ñande ko honɗum hebilata o koɗo ma? Ko waɗi o koɗo ala arde no juha ma, sakko inna koɗo on o juhanno, ko ɗum waɗi si mi wawali mo hebilanade hay e hunde, ko andanteɗo mo lan duwa gollande oɗo mo, oɗo mo andanteɗo ma ko koɗo an. Idan noon musidɓe, ko ɗum si ɓe inni wo wonde nede ma, no e ndu ɗo lewru ndu moɓindiri, bima fiha, bima yahmiluhu hadha shahru min khayrati azamatihi, wonnede ma ndu ɗo lewru ndu moɓindiri immorde moƴƴereji e piiji mawnuɗi e barkiji ɗi andanteɗe ma hiɗi huuɓiti amima, wo bima fihi min ghufrani lizunub. Ndu ɗo lewru wonde arde ɗo, hindu moɓindiri jeyaɗo on yo yafane bakkatuji ko o jogitino kon, wa takfiru li sayyiati wa itqu minan nar. Kala goopi ko o jogitino, si o tuubi, Allahu tabaraka wa taala yafanemo. Ko e ndu ɗo lewru kañum kadi Allahu jalla wa ala rinɗinta jeyaɓe ɓen, naada ɓe e oɗo aljanna ɓurɗo towɗo. Ɓe maaki noon, wa jadirun bi kulli muslimin an yuhassina tahni'u li hadha shahr wal isti'dadu bin niyati saliha wal qasdul hasan. Wonde nedama noon no handi, no foddi e oɗo julɗo, e kala julɗo nde o moƴƴinta hebilande makko nden, nde o labinta préparation mo woni e préparanade on, hebilande no woni hebilanade on, ndu ɗo lewru nde oɗo hebilanto e lewru ndun immorde e golle moƴƴuɗe, oɗo kañum kadi fandoro ɗum ɗon, woɗɗanede ma ko yo heɓu baraji e muɗum. Ɓe maaki noon honɗum kañum kadi, wal himmatul aliya wal azmu rafi, oɗo jeyaɗo heɓa himme towuɗe e fellital tabitungal wondanede mo o ɗoftoto Allahu tabaraka wa taala e nder lewru suumaye, o ɓeyday, o duumoto e waɗugol moƴƴereji ɗin e ndu ɗo lewru suumaye. Ko ɗum ɓe maaki noon, wal jiddu wal ijtihadu wal hirsu alal igtinami wa awqatihi, wondanede ma no oɗo jeyaɗo o wona wakkiliɗo, o tinno, o lerɗa e dow aynutugol waktuji ndu ɗo lewru, awqatu hadha shahril mubaraka, wondanede ma oɗo aynita waktuji ndu ɗo lewru, wondanede ma ko barkiɗu ndu, wa layalihi wa ayyamihi, jamma muɗum aynita, ñalorma muɗum aynita, an yo musidɗo. Ko ɗum si Allahu tabaraka wa taala ɓe maaki wo, wa subhanallah, ma an yubashira almuslimun bidukhulihi illa wa lahadatun qalila. Wo wondanede ma senare. Wodani jalla wa ala he eɓɓi nde julɓe ɓen, nde ɓe hewtoto oɗo koɗo maɓɓe, nde o hewtata. Idan lewru suumaye, musidɓe julɓe, o hewti. Wa hum yuwaddi'una dhalika al-mawsimi al-azim. Wo wondanede ma ndaare o koɗo, hande hiɗen fii wowlugol, arugol mo, kono non e nder balɗe seeɗa, en yi'ey tun hiɗen wayno o koɗo mo andantede ma, ala gooto e mofte Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ronkuɗo taweede nde ñalaande, si wona o ninsayi wondanede mo, wona ninse ko o nangitorete, kono o yelotono sinno o tawano ngal ɗo ñalaande woni yiidugol e o koɗo wi'eteeɗo Ramadan. Ɓe maaki noon, fa sur'an ma yadkhul, kono wa sur'an ma yakhruj. No yaawi haa ko lewru suumaye hewtata, kono kadi noon lewru suumaye no yaawi haa nde yaltata. Musidɗo wattan yila, si koɗo on ari, profitu, gollaɗon e ɗon. Si promotion ari, ɗe andi Orange, Tigo, ma ɗum kala ko wonɗa e gollitirde pisma, si tawi heɓi promotion, kisan a wakkiloto. Si tawi ko 500 wownuɗa soodude, a sooday 1000 francs. Si ko 1000 francs wownuɗa soodde, a sooday 2000, fii ya ɓeyditor, heɓa crédit ɗuuɗuɗum. Ko waɗi ɗa andi hande si feƴƴi, yawata artude. Idan lewru suumaye no ɓuri ɗum, musidɗo. Wakkilo, heɓilonoɗa o koɗo ma immorde e ɗoftareji Allahu tabaraka wa ta'ala, e du'aji, e tuubugol, e laɓɓingol ko rewata Allahu jalla wa ala e nder o koɗo ma. Ko waɗi koɗo ma on, o aray law, o yahay kañum kadi law, o tongota koɗo ko an yo musidɗo. Wa laqad sharakna fi Ramadanil madi, wonde nede mano musidɓe, lewru suumaye feƴƴunondu, en wondino ɗo e mawɓe heewonooɓe, hannde honto ɓe woni? Allahu tabaraka wa taala naɓino ɓe. Lewru suumaye feƴƴunondu, en wondino e sukaaɓe, honto ɓe woni? Allahu tabaraka wa taala naɓino ɓe, hikka ɓe hooraali. Musidɓe julɓe, lewru feƴƴunondu, en wonduno e paykoy, honto ɓe woni? Allahu tabaraka wa taala naɓino ɓe, hikka lewru suumaye tawaali ɓe. Rowani, en wonduno e sonnaaɓe, nawyuɓe, hawruɓe, fanɗuɓe, ɓee ɗo fof honto ɓe woni? Woɓɓe maɓɓe Allahu tabaraka wa taala naɓi ɓe, tawi ko ɓe towuɓe. Woɓɓe Allahu on naɓi ɓe, tawi ko ɓe hawruɓe. Woɓɓe Allahu on naɓi ɓe, tawi ko ɓe fanɗuɓe. Ɓee ɗo fof ko faalanooɓe taweede ndu ɗo lewru. O koɗo ma ɗo wi'eteeɗo lewru suumaye, an a tawaama o koɗo ma. Ko honɗum heɓilantoɗaa o musidɗo? Ko honɗum ene? Ko ñallugol juugol lido, ko ñallugol juugol carte, ko ñallugol ɗaanagol. Si o koɗo ma hewti, wattan yila annda lewru suumaye, wona lewru fijundaaru, ko lewru ndu jeyaaɗo on ɓeydata waɗugol e muɗum baraaji, ko lewru ndu jeyaaɗo on ɓeydata golle moƴƴe ɗen, ko lewru ndu jeyaaɗo on ɓeydata juulugol, ko lewru ndu jeyaaɗo on ɓeydata hoorugol, ko lewru ndu jeyaaɗo on ɓeydata okkugol, ko lewru ndu jeyaaɗo on ɓeydata naafilooji ɗin, ko lewru ndu jeyaaɗo on ɓeydata tuububiyeeji ɗin, ko lewru ndu jeyaaɗo on ɓeydata ɗoftaareeji ɗin wonande Allahu jalla wa ala. Musidɗo, koɗo ma on o ɓatike. Nde o hewtata, ene, o a faala accude haa so ari o hewti o yehi, ɓaawo ɗon waawa yaltinde ko fandinoɗaa kon, walla ko hebiloniɗaa o koɗo ma, o way musidɗo, ko ya hebilo, ko adi yo hewtude, hara so hewti o tawrete e fandaari moolanaandi, ko andanteeɗo ma hiɗa hebili e nder lewru suumaye. Musidɗo, ɓe maaki non wo rijalan wa nisaa, worɓe heewuɓe e rewɓe, en hooridiino. Ɓaawo ɗum kañum kadi hikka en hooridaale ɓee ɗo, ɓe maaki, walakin halat baynahum wa bayna hadha shahrul maniyatu, wondaneede mo henji, ɓe ɓe andanteeɗe ma, ɓe hooraano, ma ɓe hoorunooɓe hikka. Hikka lewru ndun tawaali ɓe, tawi ɓe yehi henji hakkunde maɓɓe honɗum, nde ɗo mayde, nde andanteeɗe ma, ko nde woni sendunde hakkunde maɓɓe, sendi e ɓaawo ko andanteeɗe ma kon, hiɓe faalanoo kon heɓude, woni hoorugol hikka, kono mayde nden ari, sendi ɓe e muɗum. Ɓe maaki, wali haadha ta'addadul ghanimatun azima, wonde neede ma ko sabu ɗum ɗo non, tu'addu ghanimatun azima, wonde neede ma, hino konto, hino faamo, honateeri, wonde neede ma intérêt mawnuɗo, o jiyaaɗo mandanteeɗo ma Allahu jalla wa ala tawni ɗum, ndu ɗo lewru suumaye, wondude e sellugol, sellireede, tawa na waawa hoorude, wonde neede ma ya anndu a heɓi intérêt moolanaaɗo ko an yo jiyaaɗo yottineneede ndu ɗo lewru, ko waɗi ko shahrul khayrat, wa hadha mawsumun azim, ko waɗi ko lewru moƴƴereeji heewuɗum, ndu ɗo lewru ko lewru mawnundu. Ɓe maaki wo, wa kana nabiyuna alayhi salatu wassalam yubashiru ashabahu bi dukhulihi li azamatihi sha'nuhu, ma ɗum li azami sha'nihi wa jalalati qadrihi wa rafi'i makanatihi. Wonnedema annabaajo on, sallallahu alayhi wa sallam, hari hiɓe weltinirayno sahaabaaɓe ɓen. Si hewti ko lewru suumaye on arata, Nelaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam, no weltinirayno ɗum ɗo sahaabaaɓe ɓen, inna ɓe wonde needama, "Haadha Ramadanu qad ja'akum." Ɗum ɗo de woni lewru suumaye, lewru suumaye ari e moɗon. Hakadha kana yaqul alayhi salatu wa salam. Ko wano ni no annabaajo on, sallallahu alayhi wa sallam, makirayno. Si lewru suumaye ari, Annabajo o makaneno ɓe, "Hadha Ramadanu, ko ɗum ɗo woni lewru sumaye, qad ja'akum, lewru sumaye ari e moɗon, tufattahu fihi abwabul jannati, udditete e nder lewru sumaye, dambuɗe aljanna on jeetati fof udditete, wa tughallaqu fihi abwabun nar, wondanede ma ombe e nder lewru sumaye, dambuɗe yiite ɗen jeɗɗi fof ombe, wa tusalsalu fihi shayatin, ko e nder lewru sumaye jolkete kolmbe sheytanuji ɗin, hara hande kadi goɗɗo wawata yeddude Allahu tabaraka wa ta'ala. Landal no ɗon, si tawi e nder lewru sumaye, Allahu tabaraka wa ta'ala nangi sheytan, o kolmbi sheytaneji ɗin, ara sheytaneru hay e woturu, yaltoru ɗon, a yi e nder lewru sumaye, wonɗo e yahande jiwun kun, sheytane no haɓɓa, a yi e nder lewru sumaye, wonɗo e yarde beere, sheytane no haɓɓa, a yi e nder lewru sumaye, wonɗo e fembade degaradeji, sheytane no haɓɓa. Ene, ko sheytane hombo woni e warrude oɗo ɗiɗo golleji? A yi e nder lewru sumaye, wonɗo e feytinde ɓiɓɓe yimɓe ɓen. Ene, ko sheytane hombo woni e gollidude oɗo, ta tawi Allahu tabaraka wa ta'ala no haɓɓi sheytaneji ɗin fof. Idan ko wonkil makko ki jeyaɗo, ala ko ɓuri mawnude e ma, ko jogi totoɗa ha hewti ki wonkil ma. Si tawi no na no yewtere meɗen nden hande, ko fi jaɓɓagol o koɗo men, en yewtayno ko yowiti ki wonkil, ko ayeji honɗum Allahu tabaraka wa ta'ala innatama, "Wa nahan nafsa anil hawa, afara'ayta man ittakhadha ilahahu hawahu fa adallahu Allahu ala ilmin." Ayi, ɗum ɗo fof ko mbele nduru wonkil ma kinni, musidɗo julɗo, kono noon wona ɗum immini, ko immini hande ko jaɓɓagol o koɗo meɗen wi'eteɗo shahru Ramadan al mubaraka. Ko ɗum waɗi wonde nedema wa yunadi munadi kulla laylatin, nelaɗo maki wo, wonde nedema nodday, noddowo, kala wo jemma, ɓanta konngol inna, "Ya baghiyal khayri, aqbil," ka an yo wonɗo e wadde moƴƴere, duumo, ɓeydu, ko an yo wonɗo e wadde moƴƴere, ɓeydu, lewru suumoyi hewti, ɓeydu, "Wa ya baghiyal sharri, aqsir," ko an yo o jeyaɗo wonɗo e wadde ko boni, accitu, raɓɓinɗino, tuubu, accita ko boni kon, ko waɗi walillahi azza wa jalla, utaqa'u minan nar. No wodani Allahu tabaraka wa ta'ala jeyaɓe, ɓe andantedema jalla wa ala rinɗinay ɓeɗo e nder lewru suumaye. Allahu tabaraka wa ta'ala inna ɓeɗo, mi yafanike ɓeɗo, ko ɓe golli ko, ko adi hande, ɓaawo hande kañum kadi ko ɓe gollitoyi yeeso ɗo fof, mi yafanike ɓe ha ñande ɓeɗo waali maayi, mi rinɗini ɓeɗo e yiite. Subhanallah. Hiɗa waɗa musiɗɗo moƴƴere won gotum, kun andantedema a wattanta yila e makkum, kun wona sabu e nder lewru suumaye, jalla wa ala rinɗinama, haray hande kadi ko wonɗa e wadde e bakkatu ko aduna kon, Allahu jalla wa ala windantama. Ko waɗi Allahu tabaraka wa ta'ala rinɗininoma werde ma nden ko nder aljanna. Idan lewru suumaye wona lewru fijundaru, ko lewru honɗum? Ko lewru waɗugol moƴƴereji, sowindira moƴƴereji ɗin, ɓeyda triple ko wonno wadde kon. Wona double de, ko ya sowitu so wonde tati, ma ɗum si a wawi ko ɓuri ɗum ɗon, an yo oɗo jeyaɗo. Ko ɗum noon, ɓe makino wonne ɗam, walillahi azza wa jal utqa'u minan nar, wa dhalika inda kulli laylatin, ñande wo ñande, kala jemma, Allahu jalla wa ala no woodi ɓe o rinɗinta e nder lewru suumaye, o inama jeyaɗo an oɗo kaarijo, oɗo kaarijo, mi rinɗinimo. Subhanallah. Ɗani ko ɗum woni ko Allah on rinɗinirta kanko. Ko yo inno oɗo hande kadi, golle ko woni e gollidude kon, ɓaawo ɗo kala bakkatu mo waɗi, mi yaafike mo ha jan ala wata o windan mo. Ko waɗi oɗo o waɗi gollal e nder lewru suumaye weltinilan, hande kadi ngal gollal makko ɗo woni sabu mi rinɗinimo musidɓe. Idan non e nder lewru suumaye ɗum no woodi. On koɗo no arda yeeso ma, o hewti, o hewtali taw, yo Allahu tabaraka wa taala tawnu en o koɗo meɗen. Jaɓɓore ɗen mo e ɗoftareji e ko andanteɗen Allahu jalla wa ala no yiɗi. Ɓe maaki, "Hadhihi fadailul azima allati khussa biha hadha shahr." Ɗum ɗo ko ɓure mawnude ɗe andanteɗe ma ko nduɗo lewru waɗandu barki, woni ko hewrori ɗum ɗo. Tamayyazatil qulubu shawqan li idrakiha, wonde nedema tahazza'atil qulub, ɓerɗe ɗen memminike, ɓerɗe ɗen dillanino sabu lokkeede yi'ugol ndu ɗo lewru. Ene ko hombo woni feendo ɗo, woni faalaka yiwde lewru suumaye no ari, hara no fuɗɗi horude, hara na jette baajo, yi? Feendo ɗo. Kono noon eɗen anndi feendo ɗo, hay yette baaɓe ɓen kan tigi tigi on haray kamɓe hiɓe loka ndu ɗo lewru. Ko tawde ko lewru mawnundu, lewru marndu barkiiji ɗannanteeɗe ma ɗo on, en wawata wiide yette baaɓe ɓen ɓe faala ko ndu ɗo lewru. Fii kala hiɓe huli e heege ngen haa. Mais kono, ala kulli ndu ɗo lewru, ko lewru no anndanteeɗe ma ko baa, ko soo, ko jahite, ko honno yetteɗa, gooto kala e julɓe ɓen no lerɗi yi'ugol ndu ɗo lewru, woni lewru suumaye. No anndanteeɗe ma ko balɗe seeɗaaje ni woni ko heddi yo ndu hewtu yeeso meɗen. Wonde neɗe ma non, wa an yakuna al mar'u, hadhihi fadailu azima allati khussa bi hadha ash-shahr al-mubaraka. Wonde neɗe ma shawqan li idrakiha. Aye, nam, on yi, wonde neɗe ma ɓerɗe ɗe memminake sabu lokeede hewtagol ndu ɗo lewru suumaye. Wa an yakuna al mar'u min ahliha, ko nden jeyaaɗo on wonata jeyaaɗo tawaaɗo e ndu ɗo lewru suumaye, hara o waawa howrude ndu no haaniri non. Wa an yuqifa al ightinama khayratihi wa barakatihi, wa an yuwaqqifa, ko nde oɗo jeyaaɗo, ko nde oɗo jeyaaɗo hawrindirte wonde neɗe ma e ɗoftaareeji e moƴƴereeji ko ko ndu ɗo lewru suumaye wondi. Wal isti'dadu li hadha shahr yakunu kama qaddamtu bin niyyati saliha. Wonde neɗe ma hebilanagol ndu ɗo lewru barkiɗundu, ndu ɗo lewru heewndu moƴƴereeji, ɓe maaki ɗum ko yo wonu e anniye moƴƴuɗo. En aray yewtugol. E si tawi ko honno jiyaaɗo on anniyorto e nder lewru suumaye, ko honno e honno, ene ko ya anniyo ñallal gootal, kaa ko ya anniyo ñande wo ñande, ene ko wonɗa hoorde kon, ko intérêt honno heɓata e muɗum. Si a waɗi hunde kaari, bonna e korka. Si a waɗi hunde kaari, moƴƴina e korka. Lootagol no moƴƴi, ene wujagol parfum no moƴƴi, ene ɗum ɗo fof en aro e yewtugol ɗum ɗon. Hare suive en tun ko émission meɗen mandanteɗo ko gandal e faamu, wa illa tun hande toɓɓere meɗen nden e yiɗa yaltugol hors sujet, woni yaltugol toɓɓere ko huniɗen kon, ko jaɓɓagol, ko en yewtu ko honno jaɓɓorteɗen nduɗo lewru suumaye, fii en andu nafoore mandanteɗen Allahu jalla wa ala tawni en. Fii kala no heddani en balɗe. Ko waɗi wallahi, ɗe balɗe heddiɗe ɗo, e nder lewru suumaye, no woodi heewuɓe ɓe Allahu tabaraka wa taala haajana e ɗum ɗo, Allahu sorteɓe ko adi yo ɗum hewtude. Kono hiɗen tori nde Allahu jalla wa ala tawnata en ɓe mbandanteɗe ma waawey horude nduɗo lewru suumaye wonɗo arde ɗo, hara on tigi sortaka e muɗum. Idan musidɗo, wa an yakuna al mar'u min ahliha, wonde nedema ko nde oɗo jiyaaɗo moƴƴinta, anniye moƴƴuɗe, fellita, pellital tabitugal, wono fello tabitiri, wonde nedema kanko dey o duumoto e moƴƴingol golle labaaɗe, o rewa e Allahu tabaraka wa taala, o hiɓɓoro ɗum Allahu jalla wa ala, ko won noon kañum kadi o tinnoto e wonkil makko ki e ɗoftareji ɗannanteɗem Allahu jalla wa ala no yiɗi ɗum ɗon. Ɓe maaki, wa yanbaghi an yu'lama a'da ad-din, wonedema wa yanbaghi an yu'lama anna a'da ad-din, no haani noon nde andeten. Nde ɗo noon toɓɓere no hulɓinimmi, wallahi no hulɓinimmi. Ko waɗi nde mi fuɗɗi nde toɓɓere ɗo rewtanogol nde mi janga nde, ɓay mi hawri e nde toɓɓere ɗo, wallahi seeɗa ɓernde an nden wullaali, sabu yiwugol ƴiƴan an, enɗan an, yimɓe an, leñol an, weldiiɓe an, naɓidiiɓe an, e ko oɗo woni e wolde ɗo. Idan heɗoɗen musidɓe. O maaki wo wonde nedema, wa yanbaghi, hino haani non, an yu'lama, nde etotoɗen non anden enen ɓe julɓe, anna a'da ad-din, no ɓe aƴuɓe diine Islamu kan, yudrikuna fadla hadha shahri, wa azimi makanatihi. Ɓeɗo hiɓe andi moƴƴereji e ɓural e mangural ko ko nduɗo lewru sumaye muuɓi. Ɓe maaki non, "Wa li hadha fa innahum qabla dukhulihi." Ko waɗi non kamɓe, ko sabu andugol ɓe moƴƴereji e ɓural ndu nduɗo lewru sumaye muuɓi, ko sabu ɗum ɗo kamɓe yi'aɓe non yukhattituna wa yudabbiruna fi kayfiyati hirmani shababil muslimin. Woni hiɓe eɓɓa, hiɓe waɗa programme ji ɗe andanteɗema ko fiyoɓe eto ha ɓeɗo ɓiɓɓe julɓe wawa ronkude heɓude moƴƴere nduɗo lewru hay e hunde. Mahi. Ɓe maaki non, "Wa li hadha takashafa al muhliyati wa sawarifi wal aflam." Subhanallah. Wo ko sabu non ɗum ɗo yi'a ɓeɗo sukaɓe. Si lewru sumaye ari, hewti ko arata, a yi'ay heferaɓe ɓen, añuɓe diina kan, o yi'i ko añuɓe diina kan o wowli. Kono ɗeɗo golle hande, wona heferaɓe woni wadde, bal ko julɓe ɓe woni waɗude. Ko waɗi noon lewru suumaye, ko honɗum duwaɗa ɗum jaɓɓorade musidɗo? Ko ya eto laɓɓina hoore ma, kala bakkatu mo wonnoɗa wadde, ko adi lewru suumaye no arde. Kono ko feendo ɗo yi'eten, ƴiƴam meɗen, nene gotoɓe meɗen, wallahi, hiɓe organise honɗum, concert ji, ma ɗum ɓe organise honɗum, soirée ji, ma ɗum hiɓe organise honɗum, fijundaruji ɗe andanteɗema ko yo worɓe e rewɓe jillondir, wo wondanedema hiɓe waɗude samdire sakkitinde nden, ma ñalande sakkitinde nden, fiyo Allahu tabaraka wa ta'ala, si ɓe ari ko suumaye, ɓe heɓa no ɓe rewira Allah on. Subhanallah. Ko ɗum oɗo non inni wo, wota e yeggitu tun. Ay ɓe diina kan, hiɓe hebiloto fii lewru suumaye worndu arde ndu, wata julɓe ɓen heɓu moƴƴere. O wi ko honno non ɓe hebilirto ɗum ɗon law? Wo ko yo ɓe accu haa ñalande sakkitinde nden, ɓe hebilano ɗon ko jeyaaɓe ɓen fottata puyɗoya. Hanunoɓe jooɗagol nden ñande tuuba, hanunoɓe jooɗagol welto lewru suumaye no arde, ko yo gooto kala eto yiide e jiwu mum kun, awa waɗen samdire men sakkitinde nden, ko adi e nder lewru suumaye. Subhanallah. Ene musidɗo, ko hombo andi ma lewru suumaye hewtete? Ene musidɗo, ko hombo andi ma lewru suumaye mayata tum maya? Ene wallahi, ko Allahu tabaraka wa taala loowi e ma moƴƴereji fof, ko Allahu tabaraka wa taala moƴƴi e ma kon fof. Allah on inni, e allazi khalaqaka fa sawwaka fa adalaka, taguɗo mo, fonnu ma, wonede mo hiɓɓindirma, o inni fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka, jalla wala ndaari e mbaadi ndi o yiɗi o wela, o muuluma e muɗum, o taguma, tawi muudi ɗa fotondiri, hiɗa yooɗi, hiɗa laba ene. O Allah waɗanɗo ma ɗum ɗo ene, ko an ko honno woni ko yettirtamo? Ko ya accu ha ñalande heɗitinde nden, suɓoɗa ɗo ñalande wotere nandantede ma ko yon yeddunde, ama wallahi, nelaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki o, "Man dalla alal khayri ka fa'ilihi," kala on tindinɗo moƴƴere nden, o yoɓete wano golluɗo moƴƴere nden. Ko wano non kañum kadi kala tindinɗo e bone, wallahi, arɗo ɓaawo ma o waɗi sifa mum wo, ya waawo faamude, haray an kadi no woodan ma, si oɗo heɓi bakkato 10, ɗa woodan ma ɗi 10. Ene non, ko yimɓe njelo arata e ko organise ɗa. Ko yimɓe njelo arata ƴetta andantede ma, ko jawɗe ko ɓe dowano jondinede maɓɓe, ɓiɓɓe maɓɓe, rewɓe maɓɓe, ɓe waɗanama ɗum ɗon, ene andu tun. Wonde nede mo ndi jawdi ɗon, Allahu tabaraka wa taala hasbotoma, landitotoma ɗum ɗon, ya andu tun kañum kadi ɓe sukaaɓe, ɓe mottindirɗa nden ɗon. A sakiti kartije ma, a holliti weldiɓe ma, a waɗanama, a waɗanama, a waɗanama, ɗum ɗo fof ko ya mottindi sukaaɓe, ya wawa faamude. Allahu jalla wa ala landitotoma ɗum ɗon, ko ɗum si ɓe maaki noon. "Wa li hadha yansarifu kathir min as-sababi ila wasaili lahwi wal la'ibi." Wo ko sabu ɗum ɗo, yiyeten sukaaɓe heewɓe hino yiilondiro e fijundaaruuji e samakalaji, fii yo waawu ittude yeddu Allahu tabaraka wa taala ko adi yo nduɗo lewru suumaye hewtude. Wa idrakul khairat hadha shahrul azim, wa qad qala alayhi salatu wassalam, wo wondaneɗama noon moƴƴere heɓugol, moƴƴere nduɗo lewru no heewi ha noon. Annabajo on alayhi salatu wassalam ɓe maki wo, "Man qama ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Kala o mandanteɗamo noon immike e lewru suumaye naafi, immi e lewru suumaye rewi Allahu tabaraka wa taala, tawi o waɗirali ɗum si wona ɗaɓɓugol baraji ko Allahu tabaraka wa taala, Allahu jalla wa ala yafantomo bakkatuji makko ɗin, o arte wono ñande nene makko jibinomo, o arno tawi o ala e bakkatu hay e hunde. Ɓe maki noon, "Wa ada'u din la yuriduna an yahsila abna al muslimin." Ayi, ayi ɓe diina kan, ɓe yiɗande ɓiɓɓe julɓe ɓen heɓata ɗum ɗo. Hare no musidɓe julɓe, wattenen yila fi en wawa heɓude moƴƴireji nduɗo lewru, no anndanteɗama hino jogiti. Ɓe maki hatta Laylatul Qadri, wondaneɗama hay noon jemma wiyeteɗo Laylatul Qadri, yuridunaha an tafuta alayhim, ɓe faalete hay jemma Laylatul Qadri, nanndanteɗama ko jemma goto. Allahu inni, "Wa hiya laylatun," wondaneɗama kam ɓeɗo ɓe inni, "Wa hiya laylatun," woni ayɓe diina kan, ɓe faalete yo fuuto ɓiɓɓe julɓe ɓen e julɓe ɓen, hay o jemma wiyeteɗo jemma Laylatul Qadri, "Wa hiya laylatun fakhama Allahu amraha wa azzama sha'naha." Ko jemma mo andanteɗema Allahu jalla wa ala mawnini fiyake muɗum. Allahu tabaraka wa taala manti fi on jemma. "Wa ma adraka ma Laylatul Qadr." Ene musidɗo, ɗa andi ko honɗum woni jemma Laylatul Qadr? Allahu ini, "Laylatul Qadri khairun min alfi shahrin." No jemma Laylatul Qadri ɓuri moƴƴude si a rewi Allahu tabaraka wa taala lebbi wulure, tawi e muɗum Laylatul Qadri ala e muɗum woni alfu shahrin, ay akthar min 80 sanatan. A windante baraji rewɗo Allahu tabaraka wa taala duuɓi 80, 80 ans. Woɓɓe inni 83 ans, woni duuɓi 83, hara hiɗa rewde Allahu tabaraka wa taala, tawi jemma Laylatul Qadri ala e muɗum musidɓe. Ɗum ɗo ko hombo marana ɗum ɗo? Ko tawaɗo jemma Laylatul Qadri, ɗum ɗon ko e honto woni? Ko e nder lewru suumaye, balɗe 10 sakkitiɗe ɗen, ko ɗum ɗon, ko nden on ɗon saanga, ɗum ɗon duwa ɗaɓɓiteɗe. Idan musidɓe, Laylatul Qadri khairun min akthar min 80 sanatan laysa fiha Laylatul Qadr. On yi, wa qad qala alayhi salatu wassalam, Nelaɗo on sallallahu alayhi wa sallam le makino, "A'maru ummati ma bayna 60 ila 70." Duuɓi mofte Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓe eɓɓana kon, ko heɓowo duuɓi 60 ha duuɓi 50, hara mayde nden aranimo. No fanɗi non mo andantedema feƴƴay duuɓi 60 ha 70 e nder enen mofte Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Joni non, heɓa Laylatul Qadri, jemma goto, windaneɗa wo rewɗo Allahu tabaraka wa ta'ala duuɓi 80, ma duuɓi 83, musidɗo. Subhanallah. Ko ɗum waɗi en yiwno sahabaɓe ɗiɗo welduɓe, nabiduɓe. Oya wuuri seeɗa maayi. Ɓay on ɗon o waalike o maayi, oya kañum kadi wuuriti hitaande ɓaawo on ɗon o maayi. Ɓay o maayi, kamɓe ɗiɗo ɓe tawtindiri laakara, goɗɗo e ɓe wonɓe aduna hoyɗi fii oɗa. Hoyɗi sakkitiiɗo maayde on, hino yeeso atiiɗo maayde on. To tawi atiiɗo maayde on ko wonnoɗo waɗde jihad, o maayi, sakkitiiɗo maayde on koko dow danki mum maayi. Nelaaɗo on wolana ɗum. Nelaaɗo inni, "Hey, si on ngalɗaali, o sakkitiiɗo maayde ɗo, o maayɗo ko dow danki, o wuuri e nder lewru suumaye, o tawaama e muuɗum jemma Laylatul Qadri, o hoori ko yo hooraali, o juuli ko yo juulaali." Awa ko sabu ɗum ɗon, si o ɗo feƴƴitiri o ɗo, o feƴƴitirimo, si mi faayaali, ko embere ko yaate duuɓi 60, kono ɗon on lan waɗi ni, ko waɗi mi yeggitino, mi yiiruno non. Idan musidɓe, wa ma'a dhalika tajid ba'dan min al-muslimina tamurru layali Ramadan, bal tamurru layali allati yutaharra annaha Laylatul Qadri, wo wonde nede ma wondude e nde moɓere, e nde moƴƴere moɓande e nder lewru suumaye fof, a yi'ay e muɗum yoga e yimɓe ɓe andantede ma, ɓe welsindoto ha ɓe ronka heɓude oɗo jemma wiyeteɗo jemma Laylatul Qadri, wala yudrikuna laha qimatan, tawa kamɓe ɓe andi Laylatul Qadri ɗum na e hunde no na yafus. Ko tawde kamɓe hakkille ɗen faaminaka ɗum ɗon. Idan noon musidɗo, jaɓɓo lewru suumaye, hebbilonoɗa balɗe 10 heɗitiɗe ɗen, wata ɗano e majje ha weeta, ɗaɓɓa e muɗum jemma wi'eteɗo jemma Laylatul Qadri, musidɗo julɗo. Ko ɗum ɓe maaki noon, wala ya'rifuna laha makanatan, wala yuhissuna bi shay'in min qadriha. Ayi, ɓe anda nokku ko Allahu on jogiti Laylatul Qadri, ɓawo ɗon kañum kadi iɓe so'ata fi Laylatul Qadri ha e hunde. Wa li hadha tamdi ka sa'iri layali, wo ɗum ɗo yahane ɓe feƴƴana ɓe wono ñalɗe heɗitiɗe ɗen. Hanki hari ko jemma, hande kadi ko jemma fof ko gotum, na gotum de. Balɗe 10 sakkitiɗe ɗen, e balɗe 10, balɗe 20 arene ɗen, na gotum. Wata ɗano nde ñande musidɗo julɗo, jokko e muɗum, ɗaɓɓita oɗo jemma wiyetewo Laylatul Qadri. Wa hadhihi wallahi musibatun azima, bal wa hirmanun baligha. Ɓe inni wallahi ɗum ɗo ko musiba molanaɗo nde julɗo on ronkata jonnude qima jemma wiyeteɗo Laylatul Qadri, wo oɗo o ronki heɓude moƴƴere ɗuɗuɗum e muɗum. Wa qad jaa nabiyul karim, wa qad jaa annabiyuna al karim sallallahu alayhi wa sallam, ari annabajo on sallallahu alayhi wa sallam. Ñande go annabajo maaki o, raghima anfu rajulin, e perdi, emba khayri, kinal neɗɗo, dakhala alayhi ramadanu, mannanteɗo mo lewru suumaye ari tawimo, summan salaha qabla an yughfara lahu, lewru suumaye yehi, acci mo ɗon tawi o yafanaka. Ɓe inni emba o perdi, emba khayri, emba perdi, emba khayri, emba bonirama. O mo andanteɗo ma, lewru suumaye ari tawimo, tawidimo e bakkatuji, lewru suumaye yaha, naɓora ɗin bakkatuji. Ɓe inni emba o perdi. Ko ɗum faalaɗa? A faalaka ɗum. Moƴƴi golleji ma ɗin. Laawike, laawaki taw, lewru suumaye no arde. Hari a andano law, hande a andinama, eto musidɗo julɗo, ko fofuɗa o, eto an kadi. Balɗe 10 heɗitiɗe ɗen, rewa Allah won e muɗum, fi ya wawu heɓude o jemma wiyetewo Laylatul Qadri. Woni ɓeyda kan ko rewata Allahu tabaraka wa taala kan e muɗum. Ayi, anna bulughal mar'i li Ramadan, wondanede mo o jiyaɗo, yottagol mo lewru suumaye, ɗum ɗon ko teddungal, molana ɗum, mo andantede ma, oɗo jiyaɗo, himo marana ɗum ɗon. Wa idrakuhu li hadhihi shahri fadil al azim yurabbihu nafsa, wondanede ma, hewtugol nduɗo lewru suumaye, koye on togi wowi wonkilkin, immorde tuubugol, on togi tuuba, rutto, huccita, fewtita Allahu tabaraka wa taala e none ɗoftareji, kanko Allahu jalla wa ala, on togi non kañum kadi memmina e wonkilkin ɗaɓɓitugol moƴƴereji, on togi kañum kadi o ɓurondira e yimɓe ɓen waɗugol moƴƴereji, sooda tandarma nelda, sooda ñaameteeji nelda, okkora ɗon, hara on togi raɓɓiɗaali junngo, okkora. Ne yumma men Aisha wo, Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, no okkayno, wo non ajwadu nas, wa kana ajwada nasa fi Ramadan. Nelaaɗo ɓurno okkayno ko yimɓe ɓen, ko kamɓe kañum kadi ɓurayno okkude e nder lewru suumaye. Nelaaɗo wo ɓe okkayno e nder lewru suumaye, wono hendu arata. Musidɗo, wota yooru junngo. Kawtal ma nokkel kaari, ɗa andi ɓe, bappa ma, nene ma, soro ma, ɗa andi ɓe ya ala, ɓe ya ala, wallito ɓe, soodanaɓe saaku maaro ɗiɗi, soodanaɓe nebban, okkoraɓe mbuuɗi ko ɓe yaara marché, ko waɗi si ɓe heɓi maaro, ɓe heɓi diwlin, ɓe heɓali ko ɓe yaara marché, hara hay joni no heddi, waɗu e junngo ɓe mbuuɗi seeɗa. Musidɗo, ko moƴƴireji faalaɗa, yaltu ndaara hande, kawtal ma no wayi, yaltu ndaara hande, yimɓe ma no wayi, fabda bi man ta'ul, fuɗɗor e ɓe ɓe andantele ma ko ɓe nguure ma nden tawo. Wata yaltu okkoya, ɓe nguure ma ne fof no weela, ñammin ɓe nguure ma, Ɓaawo ɗon si ɓeynguure ma nden heɓi, hikkin ɗon kañum kadi e ɓe ɓurɓe ma hiɓɓude, ndaara ɓeynguure ma nden okkoron, kono ko ɗo yiyata jon jawdi. No mari feere, hoggo makko ngon fof no weela, yimɓe makko ɓen fof no weela, o yalta ko yaasi to e pibilisugol. Kaarijo okkori état on ɗuma, kaarijo okkori laamu ngu ɗuma, kaarijo on okkori chef de quartier, walla kaarijo okkori ɗum ɗo, tawa mo acci leñol makko ngol, wa hoggo makko ngol, ɓeynguure makko nden no weela, o ronka okkorɗo ɓen ɗo, o yalta e sakitugol jawle ɗen e dow fijundaaruuji ko anndanteeɗe ma, so on tigi maayi koyo lanndite ɗum ɗon tun. Idan musidɓe, wottenen yila, oɗo jiyaaɗo woowi na wonkikin e ɗaɓɓitugol kala noone moƴƴereeji, o ɗofto Allahu tabaraka wa taala, baynama ida wonda neɗa mo si tawi o jiyaaɗo, o yehi faade e welsindaare, haa non e fijundaaruuji, ko wano non kañum kadi ɗum ɗon e yiilondirgol e ɗurnagol ga e kaɗo diina, wa iradan fa inna shahra, wonde neɗa ma oɗo o ɗurno e rewgol Allahu tabaraka wa taala, fa inna shahra yadkhulu wa yakhruju wa huwa ala halihi. Oɗo so waɗi hoore makko neɗɗo welsindiɗo, neɗɗo samakalaajo, lewru suumaye naatay, lewru suumaye yalta, acca mo no tawri mo non. Hara kanko fi ghaflatin wa diya'in. Himo e welsinande, himo yeebi kañum kadi, lewru suumaye ari, tawimo no tawri mo, lewru suumaye yehi, accimo no tawri mo. Est ce que hare moƴƴi, musidɗo? Hare moƴƴaari. I wallah, lewru suumaye koyo aru, tawama e bakkatuji. Lewru suumaye yaha, naɓoranama kala bakkatuji mo joginoɗa, hara hande hiɗa wayi wo mo nene mo jibini hande, ala bakkatu hay e hunde. Wa li hadha yanbaghi ala al muslimin. Ɓe maaki non awa non. Ko sabu ɗum ɗo, no haanani non kala julɗo, an yash'ura awwalan qimata hadha shahr wa makanatihi. Neɗɗo kala no du'a etagol so'a, o anda teddungal e nokku ndu lewru, e mangura ndu lewru, si o waawi andude ɗum ɗon, si lewru ndun ari, o mawninay ndu. On tigi kañum kadi anda mawngal, mangural ndu ɗo lewru, wa annahu qad dakhala mawsiman aziman, wonde neɗa ma lewru molana ndu ari, ko andantede ma lirribhi wal ghanimati, on tigi heɓay e mum intérêt heewuɗum. Unzur ala sabilil misal, ɓe maaki wono ndaaru, mi piyanama misal, wonde neɗe ma misal, ila tujjari duniya, sari'ina fi tahsilil amwali, wo ndaaru ɓe yeeyoɓe aduna, ɓe andantede ma ko ɓe woni e dogude, bimbi e kikinde, ko fi yahugol yi'a, ɓe heɓa ɗiɗo jawle maɓɓe. Ɓe maaki non wo wonde neɗe ma, kayfa yahbisuna hasaban daqiqan lil, wonde neɗe ma ndaari ɓe ɗo, ko honno ɓe ɗo waɗirta programme e tinnareji e wakkilare fii ɓe andanteɗe ma ndaaru. Si juldeji ɗen hewti, kala yeeyowo conci, paɗe, piiji ko yowndiri e julɗe, a yi'ay ɗum no yaltina, no hebbina, ɓe yehi ɓe soodi busi ɓe adda, ko ɓe profito, ɓe golla ɗon tinna ko addi yo ndu ɗo lewru yahude. Tayerɓe ɓen kañum kadi, ñowoɓe ɓen, a yi'ay jippotoɗo 21 heures, jippo 22 heures, kono si lewru suumaye ari, ko yo ɓe jokku ɗon, hino ñowa, hino ñowa, haa subaka noddine, yi'a ɓe hino hoota. Ɗum ɗo fof ko wakkilare, moɓugol jawle ɗen, sabu hiɓe andi si ɗum ɗo feƴƴi, yawata arde. Idan non musiɗɗo, lewru suumaye no arde. Si lewru suumaye ari, si yehi, artoyi wo kadi hitande artoyde. Est ce que non nden hitande arore, hara hiɗa wuuri? Si ɗa wuuri, est ce que hiɗa selli, a wawoyay ko wawunoɗa kon hikka? Musiɗɗo, wattan yila ko adiyo fuutade, ko woni si ɗum ɗum hewti laawotako ma. Idan non, wa hadha al mawsimi al mubarak, shahru Ramadan, shahrun huwa a'zamul, ndu ɗo lewru, ko lewru suumaye, sewru mawnundu, lewru ɓurundu mawnude e kala ko wona e yeeyede. En yiɓe yeeyoɓe, ɓe golloɓe, waɗoɓe kala noone, fii no ɓe heɓira ndi jawdi. Wondaneede ma kamɓe ɓe wakkiloto. Idan an yo musiɗɗo, wonɗo e ɗaɓɓude aljanna, wonɗo e duumaade waɗugol ɗi baraaji ɓeyduɗi, ko waɗi ko ɗum ɗo woni ko heddorɗa. Ɓe inni wa alal muslimin an yuhayyi'a nafsahu fi hadha shahr. No waɗɗi julɗo o hay jooni ko yo hebil hoore makko, o préparana hoore makko e nduɗo lewru, hatta yuhsina igtinamahu, haa o heɓa intérêt laɓaaɗo, wa yad'a li nafsihi ribhan jadidatan, o waɗana hoore makko intérêt mo anndanteeɗe ma ko mawnuɗo, wonduɗo e nafooreeji, wondeneede ma kañum kadi hara si lewru suumaye feƴƴi, oɗo moodi o mooɓi piiji heewuɗi. Wa idha wada'a li nafsihi barnamijan, ɓe maaki noon, oɗo jiyaaɗo julɗo ko yo waɗan hoore makko yuɓɓoondi. O inna jooni, ko lewru suumaye ni, ko lewru wooturu, balɗe 30 ɗum heewa. Ko mi jokkata ɗo, miɗo golla bimbe kiikiiɗe Allahu tabaraka wa taala, ko addi mi ko fii yo mi rew mo, wa ma khalaqtul insa wal jinna illa liya'budun. Mi tagiraali jinna e neɗɗo si wonaa yo ɓe rewa. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Mi faalaaka yo ɓe arkisan. Mi faalaaka yo ɓe ñammina. Ko waɗi, inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Ko kanko woni arkisoowo on, jon doole timmuɗe on. Si tawi o Allahu tabaraka wa ta'ala kanko o ƴetti ɗum ɗon, o waɗiima an ko ya rewu mo, waawu jogitaade yuɓɓoondi e nder lewru suumaye, yuɓɓa hoore ma, inna mi gollay haa e leere, mi darna golle an ɗen, mi yaha mi fonta Qur'aanu Karim, mi jannga, mi jannga, ko fanɗi wo ñande wo ñande, mi heɓay hisbaaji ɗiɗi. Ndaare musiɓɓe julɓe, en aroyay kayfa kana siyamu salaf. En aroyay, ɗum no ko toɓɓere wootere, kono en ɓuccay mum seeɗa. Woni salafu salih, annabaajo on, e sahaabaaɓe, taabi'iina en, ɓen ko honno hoorirayno? Ndaaren, ɓe maaki wo e nder lewru suumaye, Imam Shafi'i, a yi'ayno kamɓe, ɓe jippinayno Qur'aanu Karim laabi 60, 60 fois. Wallah, ñallal ngal ɓe jippinay laabi ɗiɗi, bimbi mum kadi laabi ɗiɗi. Si lewru suumaye maayi, tawa kamɓe ɓe heɓi laabi 60 ko jippina. Subhanallah, Qur'aanu Karim. Ayi, ɗum ɗo ko kamɓe wallinani. Idan noon, gooto kala ko yo wallina hoore mum. Ko ɗum waɗi oɗo inni, a yi'ay gooto e moƴƴunooɓe ɓen, oɗo wallinana hoore mum yuɓɓoondi. O inna wondaneede ma, lewru suumaye ari, ko lewru ñammingol e janngol Qur'an. Ko huntaare etoɗaa, jama on ara ka ma hunto. Ñammina julɓe ɓen haa welto, ñammina fof haa haara. Ayi, mo huntinɗaa o, ya waawa faamude. Baraaji ko heɓi kon ko korka, a windante sifa ɗum, tawa kanko o ɗuytanaaka. Subhanallah. Si o hoori iɓe subaka, haa 19 heures walla 20 heures noddinaama, o windanaama baraaji 40, an ñamminɗo mo on haa o haari, a windante baraaji 40. To tawi noon lewru suumaye, baraaji mum happaaka. Mi yewta ma secret wu gootum. Korka e happaaka. Zakka no woodi ko waɗɗaa kon ko yoɓeteɗaa. Si tawi a juuli, no happaa ko yoɓeteɗaa. Si tawi a waɗi jihad, no happaa ko yoɓeteɗaa. Allahu tabaraka wa taala inni, "As-sawmu li wa ana ajzi bihi." En ara e ɗi fof. Woni, inchallah, wonneede ma korka kan, ko min Allahu tabaraka wa taala jeyka, ko min woni ko yoɓata ka. "As-sawmu li wa ana ajzi bihi." Ko korka tun tawi e muññaare, ko ɗiɗo ɗiɗi tawi Allahu tabaraka wa taala inni ko yoɓata jiyaaɗo on kon, ɗum no happaaka. I wallah. Ɗa anndi noon o mo huntinɗa, ñamminɗa, yarnuɗa haa o haari, o ko baraaji jelo o windana. Ɗa anndi ko jelo heɓaɗa o? A annda. Ene noon, a ñammini ɓe 10, ko jelo heɓaɗa e ɓe? A ñammini 20, ko jelo heɓaɗa e ɓe? Ko ɗum waɗi wallahi, e nder lewru suumaye, ko junngo ma ngon yoori wo yoori, si lewru suumaye ari ɗaatingo. Aha. Yonge inne moodi addul e hino tun. Ma ɗum jungo ma ngon kan woto ngo inne moodi addul, adde, adde, koye mi jogita, wi'u ngo moodi jogo, e hino, moodi jogo, e hino. Ey wallah. Jawdi ko wonda heɓude kon yaltin. E nder lewru somaye, Nelaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, "Ma yanqusu sadaqatun min malin," wonde nede ma, sadaqa wonali no ɗuyta jawdi ma, bal ɗum ɗon ɓeyde ndi barki. Ñammin julɓe ɓen e nder lewru somaye. I wallah. A yi'e Allahu tabaraka wa taala no lontinanama none moƴƴereji ka a faamaali honto ɗum iwri, tawa sabu ɗum ɗon ko sabu a ñammini ɓeɗo julɓe. Fa inna a'zama sa'imin, wonde nede mo no jeeya e ko ɓuri mawnude ɓe yimɓe horuɓe, ajran inda Allahi, ɓuruɓe mawnude joddi ko Allahu tabaraka wa taala, aktharuhum fi siyam dhikran lillah, ko ɓen ɓuruɓe jantagol e nder kork maɓɓe kan inde Allahu tabaraka wa taala. Ko yiɗa o hino janga Qur'anu Karim, simo gollude, subhanallah. Rewɓe ɓe no wuppude, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Himo unude, subhanallah, subhanallah, walhamdulillah. Himo lawbude, alhamdulillah, la ilaha illallah. Ɗum ɗo fof ko moƴƴereji, tawa ɗengal ma no loppi e jantago inde Allahu tabaraka wa taala, wo ko ɓe ɓuri mawnude baraji ko yoɓete kon e nder lewru sumaye. Man sama nahara ani ta'ami wa sharabi wa sa'ira al muftirati, lakinnahu, wonde nedama non, kala o mandantedama hoori e nder lewru sumaye, ñamali, yarali, kala ko bonnata lewru sumaye, on togi pottitike. Kono non on togi waktu subaka ɗanike ɗum haa e fana, wo oɗo immike subaka juuli, wo yarle ɓeɗo ɗiɗo no fota baraji. Ɓe fotata baraji. A yehi oɗo lewru sumaye, ko ñallugol ɗanagol, sumaye ko ɗanagol no wuli. Allahu akbar. Sumaye ko ɗanagol no wuli. Bal sumaye ko lewru rewirndu Allahu jalla wa ala, musidɗo immo. Immo. Woɗɗi to danki ma, subaka wata tawe si wona ko juulirde. Kono subhanallah. Ko ɗo yiyata balɗe 10 arane ɗen ko juulirde, an yahaynoɗo juulugo subaka e leere. Wallahi a yahay leere nde wownoɗa yahude nde, ronka heɓude place. Ko waɗi yetta baɓe fof fuɗɗe ke julde subaka. Idan noon, wattan yila musidɗo. Andu toon wondanede ma, Allahu jalla wa ala o rewirtake sumaye tun. Allahu jalla wa ala ko rewirte ko fondanede ma hiɗa fofude ko ya rewmo ha ñande hawruɗa e makko. Idan noon ɓe maaki, o wonɗo e ɗanade nder lewru sumaye. O ala e juulude subaka, o immi ko hala nange juuli. Ene oɗo e immotoɗo subaka juula. Ɓeɗo ɗiɗo hiɓe fota baraji, amma wallahi ɓeɗo ɗiɗo ɓe fotata. Idan noon musidɓe, oɗo kañum kadi no duumi wo, no janga Qur'anul Karim e ñallal ngal. Oɗo duumake jangol Qur'anul Karim. Wo est ce que ɓeɗo ɗiɗo hino fota? Ɓe fotata. Oɗo jippini Qur'an on e nder lewru sumaye laawol. Ndaaru, hari annabajo on Jibril aray rewtoda e maɓɓe Qur'an. Si lewru sumaye ari, Jibril ɓeydayno rewtodo e annabajo on sallallahu alayhi wa sallam e nder lewru sumaye laabi ɗiɗi. Subhanallah. Ɗum ɗo fof ko sabu mawnugol ndu ɗo lewru wi'etendu lewru sumaye. Ɓe maaki noon, la wallah, ɓeɗo ɗiɗo ɓe fotata. Naam, hadha sa'imun adda al farida wa hadha aidan sa'imun, lakin la yastawiyani. Wo oɗo goy ko horuɗo, o totti ko duwa kon. Oɗo ko horuɗo, o totti ko duwa kon. Kono ɓe ɗiɗo ɓe fotata, ko waɗi oɗo ñallal ngal fof, himo janga Qur'anu Karim. Oɗo ñallal ngal fof no ɗani, o ñallal ngal fof hino wadde zikir, no janto inde Allahu tabaraka wa taala. O ñallal ngal fof no tappude liɗo, o ñallal ngal fof no ñowde, o ñallal ngal fof mo fijude, oɗo ñallal ngal fof himo duumi, himo rewa Allahu jalla wa ala. Ko ɗum si ɓe inni ɓeɗo ɗiɗo ɓe fotata e baraji konko ɓe woni e ɗumanaade ɗon. Idan musidɓe julɓe, ngal ɗo waktu men on hewti, ɓay en aray kañum kadi continuegol yewtereji ɗin, inchallahu jalla wa ala, haysi toɓɓere nden wonali gotum. Ko waɗi feendo ɗo, Hiɗen e nder welo weloji ɗandanteɗema ko hewuɗi no habbiti ɓeɗo julɓe goto kala e meɗen e nder ɗum ɗo. Idan en sakkitoray du'a mo ɓeɗo torani en ɓawo ɗandanteɗema ɓe windani en ɗiɗo bindi. Ɓe in as'alullah al-azim rabbal arsh al-azim bi asma'il husna wa sifatihi al-ula an yuballighana jami'an Ramadan. Wa an yuwaffiqana al-husna al-ightinama ayyamihi wa layalihi wa an yu'inana fihi ala dhikrihi wa shukrihi wa husni ibadatihi wa an yusliha lana sha'nahu kullahu. Hare musidɓe julɓe, hiɗen tori Allahu tabaraka wa ta'ala mawnuɗo on, jomirawo arshi mawnuɗo on, o e hiɗen tororo mo e inɗe makko moƴƴuɗo ɗen e sifaji makko towɗi ɗin, nde Allahu jalla wa ala yottinta en, o tawna en nduɗo lewru wiyeteno lewru sumaye, nde Allahu jalla wa ala hawrindinta en golle moƴƴuɗe ko andanteɗema hiɗen ɗaɓɓirde ɗum ɗon. Allahu tabaraka wa ta'ala gollen ɗum ko ñalaɗe, gollen ɗum kañum kadi e nder jemma lewru sumaye. Hiɗen tori nde Allahu tabaraka wa ta'ala wallitoto en, taw en waway duumagol e jantagol inde Allahu tabaraka wa ta'ala e jarnugol mo e moƴƴingol rewgol mo kanko Allahu tabaraka wa ta'ala. Hiɗen tori nde o moƴƴinanta en fiyakoji ɗin fof. Idal musidɓe, ko ndu ɗo woni lewru sumaye, ndu hewsi. Nelaɗo on alayhi salatu wassalam ɓe ma kayno, "Ihris ala ma yanfa'uka", jeyaɗo lerɗil e nden hunde nafayde ma. "Wasta'in billahi", wallinora Allahu tabaraka wa ta'ala, "wala ta'jizanna", wata foofu, wakkilo, duumo e ko nafata ma kon. Musidɗo, yo Allahu tabaraka wa ta'ala tawnu en nduɗo lewru sumaye wondu arde. Hiɗen tori nde Allahu tabaraka wa ta'ala nde o tawnata en nduɗo lewru sumaye, Allahu jalla wa ala okkora en baraji konko ɗaɓɓete nduɗo lewru sumaye. Kala julɗo mandanteɗema lewru sumaye ari tawrima e bakkatuji, hiɗen tori nde Allahu jalla wa ala hefantama ɗiɗo bakkatuji guupi ɗe andanteɗema hiɗa addori. Hiɗen tori nde Allahu jalla wa ala junnata balɗe mawɓe meɗen ɓen. Kono noon kadi hiɗen tori nde Allahu tabaraka wa taala watta barke jon nokku on, nde Allahu tabaraka wa taala yanyanta en oɗo nokku, nde Allahu tabaraka wa taala watta nokku on nokku ɓurɗo towude e nokkeli ɗin. Allahu tabaraka wa taala no wawi ɗum ɗon. Hiɗen torimo nde o ɓeydanta en telo en heɓa doole ko adi yo lewru sumaye feƴƴude. Hiɗen tori kañum kadi nde Allahu tabaraka wa taala watta barke e meɗen, o julna balɗe ɗen. Hiɗen tori nde Allahu tabaraka wa taala ñalɗe ɗe wonde arde ɗo no raɓɓiɗi, kono comme Allah on hoddirani wo wawata tawede nduɗo lewru. Hiɗen tori nde Allahu tabaraka wa taala nde tawnata en kala wo ko yiwɗen ɗo tawi feewi no iwri Allahu tabaraka wa taala. Kala wo ko wowluɗen, faljuɗen ko janngode, faljuɗen ko firugol, feggagol e ɗengal, e ko waytata wano no, ɗiɗo fof no iwre on tigi e shaytan. Allahu tabaraka wa taala ko tilmuɗo. أقول ما تسمعون من الذكر والآيات، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسم بين الأسماء مرموق، يعطاه صدى ينمو ويفوق. مع القرآن ترى العنوان مجمع حلا.